Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do en Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon do en Dakar njeeyo nango diri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do en Dakar njeeyo diri funange irangere woy worgon tedduɓe yeɓoɓe Yaw Pindi TV on calminama on bismama yewtere mon Olel Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi no gowɗen wadde kala altine alkamisa hemnuɗon nde yewtere hewde lowdi en tout cas toɓɓe kewɗen e tawe nder yewtere nde mayn ngare majji so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen jaada hen e rédaction Pindi Média kala e mbaɗi kuuɓal ina hen Halimata Oumar Dia ɓurande nden indi so wiyama tan mo welto no fewi ina hen aussi Sohna Hafsa Sow donc on paami plateau pour l'instant mo fuɗɗi jiiɓade seeɗa mawo jiiɓoy aussi so tawi Char Sar o ari Elhadj Abbas Sarr kamne ma towten inchallahu rabbi en jetti moni kala en calmini moni kala on bismama e yewtere nde si kala en dokkat konngol Halimata Oumar Dia to junggo men nano o salmodira e renndo ngo Halimata assalamu aleykum. Waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Amadou Moussa Anne mi salminima mi salmini yeɓiyankoɓe Pindi TV tengti e yewtere Olel Pindi kono kadi mi salmini Hafsa Sow mo ganduɗa kañum ndenduɗen plateau o en mbiɓe kadi bisimilla mabɓe e Olel Pindi ko noon en bismimaɓe no fewi annena salmitama a weltanama kanko woni Miss Actualité ma en paam ɗum ko fayarde bloc d' information hade nden en dokkat junggo men ñaamu Sohna Hafsa Sow joom astuce e beauté Sohna Hafsa assalamu aleykum. Assalamu aleykum Amadou Moussa Anne mi salminima ne wonde Halimata aussi mi salmini ɗum mbiɗa salmini aussi yeɓoɓe Pindi Olel Pindi ɗo to Pindi radio aussi Pindi TV plutôt Pindi TV Olel Pindi TV voilà c'est la chaîne YouTube Pindi fondasa ɗemgal ha d'accord ko noon ɗum noon a bismitama walla bismama aussi a salmitama annene a weltanama on paami plateau ko timtimol noon cifortoɗen ɗum jettoɗe gay ɗe foof nan ɗo donc heureusement pour nous en puɗɗorta jettoɗe kawniɗe battinorɗen e jettoɗe caɓorɗe ɗe heureusement moƴƴi heureusement en puɗɗorta jettoɗe kawniɗe battinorɗen e jettoɗe caɓorɗe ɗe on paami équipe men ne heddi goto Elhadj Abbas Sarr mamo tawten e plateau o inchallahu rabbi programme men e oɗo subaka hande koni sifori hande ko altini 10 lewru juin 2024 gonɗen koye 10h34 minutes eɗen en direct e télévision Pindi TV ene wayno puɗɗorten ko météo du jour caggal mum ko éphémérie du jour hande ma ara inchallahu rabbi kabaruji woni bloc d' information ɗon ma en jaadu hen e Halimata Oumar Dia bloc d' information ma jokku tawi ko revue des titres woni ko sifa e kelle gadane jaadi leydi Sénégal caggal muɗum ma en gaare rubrique astuce et beauté mi suuɗo noon nde tawno debbajo suuɓi hande koko huccana ko woni julde taske e on tuma lomo yolde makko nde Elhadj Abbas Sarr rubrique portrait hande kadi Elhadj suuɓi ko goto e gorko mantiniɗo walla mantinnoɗo e gurdam mum e ɗemgal ngal e diine o kono kadi e fina tawa hani e gueɗe kewɗe e nder leydi Sénégal en cuuɗat inde nde ha Elhadj ara haalan en mo addi oɗo subaka caggal mum ma en jaa jillu actu international no gowɗen wadde kala subaka haalde ko yewti e kabaru ɓurɗo jojjude to banggue caggal leydi hannde e jojjuɗo ko vote député ji ko wiyete euro député 720 siège toon to Bruxelles ne wayno leyɗele kewɗe Europe gooti e oɗo dimanche hanki
kono noon ko fiasco teska won e leyɗele nde tawno yiyama hen montugol extrême droite en toon to France ko RN woni parti Marine Le Pen e toon to Allemagne aussi ha toon to Hongrie Espagne hay ko nandi hen ko fiasco montugol ɓe ganduɗa kañumen goni wiyeteɓe extrême droite en e on tuma garen e konngudi battidiɗi woni ko wiyete mot de la fin ko ɗum woni juɓɓude yewtere men e oɗo subaka joni joni paɗen koye météo du jour. Météo du jour e oɗo subaka hannde ina wayno ɓe gandini en ene gasa ko fayi arde walla ni oɗo ñalawma hannde ma baade jippo manam ma toɓo wat hayso tawi baɗe ɗe gona kewɗe doole no fewi en tout cas ɓe kolliti wonde diwanuji ko wayno Tambacounda Kédougou e diwan Kolda Ziguinchor ɓeɗo kala ha toon to Kaolack ni ne mbawi keeɓa ƴiwole jawɗe baade toɓo tokose e on tuma noon guleki kam ene heddiɗo wonno saabu ene yirlo hakkude 42 ha 44 so tawi ko ɗo e Dakar finɗo ko nogas e nayyi ma ñalde nogas e jeetati Thiès e Tivaouane ɓen piniri ko nogas e nayyi maɓe ñaldu 32 toon to Mbour ɓen piniri ko nogas e ɗiɗi ma ñaldu nogas e jeetati toon to Saint-Louis du Sénégal Bango ha to Dagana ɓen piniri ko nogas e tati ma ñaldu 31 to Podor e toon to Podor mbiyen falde e nder on ɗon diwan Sénégal biteɗo Saint-Louis du Sénégal fin toon ko nogas e jeegom ma ñalde 37 toon to Louga ɓen piniri ko sappo e jeetati ɓe ñaldata ko 37 toon to nokku biteɗo Linguére ɓe piniri ko nogas e jeegom ma ɓe ñaldu 33 kona ɗum toon to diwan mbo Diourbel ɓe piniri ko nogas e joyi oɗo subaka ɓe keɓori ñaldude ko 37 Kaolack fin toon ko nogas e joyi ma ɓe ñaldu 33 ko noon e nokku biteɗo Fatick ɓen piniri ko nogas e nayyi ma ɓe ñaldu 36 ko wona ɗum toon to Tambacounda e Kompentum ɓe piniri ko nogas e jeegom ma ɓe ñaldu 40 Bakkile Goudiri ko palde nder on diwan mo Sénégal oriental ɓe piniri kono 33 degré ma ɓe ñaldu 34 walla 43 jiɗɗen wiide to Matam ɓen piniri ko 30 degré ko toon record nguleki woni oɗo ñalawma ɓe ñaldata ko 44 Kédougou fin toon ko nogas e joyi ɓenne ma ñaldu 42 to Ziguinchor e Bignona ɓen piniri ko nogas e nayyi ɓe ñaldata ko 33 Cap Skirring fin toon ko nogas e joyi ɓenne ma ñaldu 31 to Kolda ɓe piniri ko nogas e joyi ma ɓe ñaldu 37 Sédhiou ko 14e dernière région du Sénégal ɓen piniri ko nogas e joyi ɓe kibori ñaldude ko 35 ne wayno ko ɗum ɗo wonno ko agence nationale de l'aviation civile et de la météorologie du Sénégal ceral tammingal gueɗe leydi ndi hemnuno ene oɗo subaka tawi ɓe ñiiɓi ko toon to aéroport Yoff andinen tan ko ɓuuri hen ko mantinade ne wayno ko ndungu ngu nana ñenkito seeɗa seeɗa hollirde wonde diwanuji mbaɗi no Tambacounda mbaɗi no Kaolack ko noon e Ziguinchor e Kolda ma met baade surtout hande kikiɗe en tout cas no wiri ANACIM donc en paami ndungu nana ñenkito no hannirta ni so tawi rési heeɓima joni joni paaɗen koye éphéméride du jour. Éphéméride du jour ko heewi ina joli e oɗo ñalawma hannde kono ko baɗe tati mantiniɗe cuɓiɗen e on tuma ƴeewde yewtidde hen e plateau o moni foof ko teski gadortoɗen ko ñande sappo lewru juin hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati e on tuma Halimata mataw on tuma Halimata nde tesko noon mbeɗa andi so tawi en gaari tagum tesko 10 juin 1968 e on tuma hawruno koye kawrugol Ladial omo yarano e duuɓi capanɗe jeeɗiɗi o wiyete ko Lamine Koura Gueye kanko ni o meeɗino wonde maire de Dakar toggude e 1945 ha 1961 kono kadi o wonino député Sénégal toon to Assemblée nationale française 1945 ha 1951 ɗin duuɓi jeegom kono kadi o wonino sénateur 1958 ha 1959 hitande wotere kono kadi kanko woni hoorejo Assemblée nationale gadiɗo ɗo e nder leydi men Sénégal 1960 ha 1968 woni hitande nde hawre Ladial nde hawre Ladial nde noon o wira ko toon to Guénale Julɓe e tawtede toon to Soumbédioune lomtinomi on ɗon poste maire de Dakar ni walla Assemblée nationale ko docteur Amadou Cissé Dia sappo lewru juin hitan ujunnaje ɗiɗi sappo e joyyi woni 2015 e on tuma hawre ken uddirɗo e Dakar on 9e assemblée générale de l'union des gestionnaires aéroports de l'Afrique du centre et de l'ouest ne wayno ko dental ngal ganduɗa ngal ko dental jeenaɓiwal nden yewtere yanji huftidinde nden fedde nde ganduɗa nde tambi walla ni yurnito ko yite gueɗe aéroport uji Afrique banggue hakkudejo emo hirnangue
guddirten ko sappo lewru juin hitan winnaɗi ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi l'an 2017 e on tuma hawri kene fuɗɗa ɗo e Dakar onon édition gadiɗo tawi ko yewtere nde ganduɗa nde ko yewtere Afrique naaɓe to banggue science e on tuma noon ina wayno oɗon conférence oɗon forum mbiyen nden jonde gouvernemental walla no gouvernemental mbiyen yuɓɓinno e Afrique ko guila hita ujunnaɗe e sappo e tati nden waɗi yuɓɓinede en tout cas tawi ardino ɗum ko institut africain des sciences mathématiques tawi ni édition gadiɗo yuɓɓinno ko lewru mars ɗo e Dakar hita ujunnaɗe ɗiɗi e sappo e jeegom woni l'an 2016 éphéméride du jour ko ɗum ɗo woni ko cuɓinɗen e oɗo subaka hannde ene woni sappo lewru juin Halimata ene wayno sikkala mboɗo anndi wonko teskiɗa e Lamine Guèye eɗen gandi ko hannde mataw wanno tigui mataw ko manam ko hannde hawruno ko hawruno e ladial woni 10 juin 1968 noon Amadou Moussa Allah jarama Lamine Guèye so tawi wiyama Lamine Guèye mboɗo sikki hay sukaɓe tokosɓe ɓe kañumenne ma wonto hakkillaji men jeehi nde tawno ko gorko mo ganduɗa kañumne woodino ko waɗi ko mantini e nder leydi men Sénégal e temps Senghor en Mamadou Dia en en jii kankone so tawi ruttama e ganni vraiment ko gorko dadinoɗo kadi ko gorko kadi mantiniɗo e dawrugol leydi ndi ɗum noon yehini ha ganduɗa won nokkuji ɗi ganduɗa innira ko wayno lycée Lamine Guèye ɗum ɗon firti tan ko inde makko nde ha hande wonko hokkata ɓiɓɓe leydi ndi c'est ça kewti e ganni meɗen kadi ha e indépendance men ko jaalal mawgal kadi ko jaggal mawgal inchallah ne gasa ma en garoymo ko to banggue rubrique holi o yaadude hen El Hadj Abba Sarr Habsa holko teskiɗa e oɗo éphéméride du jour bon ha joni koye Lamine Guèye he tan mana en kaali ɗum e radio he ɓeɗen mbiyamo Amadou Lamine Guèye ɓeɗen mbiyamo Amadou Koura Lamine Guèye ko yummiraɗo woni Koura Guèye je pense yummiraɗo yummiraɗo woni Koura Guèye ɗum taw heɓe jofnanoma e Amadou ko Koura Lamine Guèye donc no mbirumami ni tan ko neɗɗo mawɗo wonno e nder Sénégal kadi wonnino aussi premier président à l'Assemblée nationale voilà en même temps ko écrivain wonni par ce que wonni livre makko ɗi o windi et tout donc ko neɗɗo gandaɗo mawnuɗo e Sénégal c'est ça darniɗo e Sénégal to côté politique wonno e parti socialiste d'action sénégalaise et ɗum ɗon c'est ça en tout cas ko neɗɗo teskindo neɗɗo mantiniɗo to banggue gurdam politique leydi Sénégal saabu sa ƴeewi hay éphéméride des jours ni déjà arti hen no moƴƴi sa ƴeewi 1945 mbiɗa sikki ko nden ni wonde o suuɓa neɗɗo mo ganduɗa woni député Sénégal naaɓe tawi kanko joɗanto Sénégal naaɓe toon to assemblée nationale donc woni hen fodde duuɓi 5 walla 6 saabu ko 1961 o yalti kono kadi caggal muɗum eɗen gandi o woni kadi 1945 ha 51 wondemo sénateur tawi kanko wonno sénateur ɓaleejo gadiɗo nadde toon to chambre représentant française 1958 ha 59 kono kadi o woni premier président mo ganduɗa kam tigi woni assemblée nationale ɗo e nder leydi Sénégal no mbiɗa ni donc ko gorko vraiment mbo tarih dendagal gueɗe kewɗe leydi ndi nde wayno ha joni teskoto e kala e saaha so tawi ñalawma o arti donc eɗen mbiyamo yo Allah yurmomo yafama kanko dendagal maaɓe julɓe kala sikki ala so tawi rési heeɓima joni joni o en payat toon to ganduɗa kañum woni actualité kono haade nden Halimata actualité hande mbiɗa sikki wonko ɓuuri hen mantinade eyyi actualité hande Amadou Moussa sikki ala ina ɓuuri hen mantinade ko ganduɗa kañum woni jaltal Ousmane Sonko hanki walla mi wiya conférence de presse walla wi conférence wona conférence de presse ko conférence sukaɓe en ɗo woni sukaɓe Pastef donc ɗum ɗon ina mantini hen kono kadi e jaltal mo ganduɗa waɗi to farde Saya ko noon en attendant haade ɓe kolliti wonde micro ma o e soit o réglude donc inchallah ma en ƴeew so tawi régli e on tuma mbawen arde actualité voilà d' accord moƴƴi donc siftinde bandiraɓe gonɗen ko en direct bandiraɓe enen jokki hebde en toon to télévision en plus puɗɗi addude commentaire donc ma en gaari hen andinde wonde goto foof ne wawi haalde ko miiji e plateau ne wawi haalde ko miiji actualité o ne wawi haalde aussi gueɗɗe kala e mbaɗi kuuɓal surtout ne wawi haalde aussi micro Halimata Diaw pourquoi pas parce que Halimata kam kañum eɗen gandi jikku makko jikku woɗɗata jomum an less ko ni dow ko ni radio ko ni télévision ko ni ɗum ne hawni j'espère que régli walla ha joni soir alay sago jiiɓo ko noon
en tout cas mbawi addude jeyande mabɓe surtout e ko yewiti e on micro Halimata Dia ara tan na ko technicien men ne nana vraiment mbadde hen pour micro règle Habs en tout cas mi mbaɗat anticiper seeɗa e ko yewiti ganduɗa kañum woni hono julde taske nde situation oblige mais memra toɓɓere ma nde par ce que kalanta hen ko astuce bote e mbiɗa sikkima haalnen ko yewiti e ko ganduɗa kañum woni ko mbiyata tendance ko juuri ko yimɓeɓe kuccani e oɗo saaha kono noon namdalam woni ko beela dañi jawdi est ce que d' abord an jawdi ne waɗɗima taw ɗum taw woni nangal baɗi haɗam arto e so dañi jawdi ni foti waɗɗade ni kay ala ene foti noon ko an jawoto beele beele jawdi ne waɗɗima eyi walla ala mi waɗɗima woni sa foti beele aɗa foti beele ko obligatoire ɗo e dow maɗo sodde walla sonnede je sais pas si c'est obligatoire ou pas bon mi anda mais so tawi kam min e kettanam par ce que min ko soso komi jiɗo tew komi cafar so tawi ko bangguelam so tawi mbiɗa hattane mbiɗa jogui mbiɗa wawi sodande hooram ɗum ne wona an Halimata wawa wonde joni noon a dañi walla a dañani min ko an panmi minen fof ko amin panmi ɗo joni a fonno sode hayso ko ɓoggi mbiya min ndehe kaɓe jaggude wona Halima eyi kono dañoɓe jawdi ndehe ɓoggi ɗum ɗe woni yewat il faut mbaɗa expliqué ha yimɓe paam haala eƴetaki haala min paɗɗon an min paɗi mi jowa dañde jawdi julde wona Halima a heeɓi jawdi voilà en tant que directeur en tant que directeur des programme mo Pindi minen employé ji maari par ce que minen ko amon boss amen amon chef amen minen hamin jooɗi hamin paɗi jawdi hamin paɗi jawda men kaɗa o bonni haala ka fof ha bonni e foɗo saha amin paɗi jawda men de no micro Halimata o boniri hay Bocar gonɗo less on foti heɓde jawdi donc mi sikki pour gagner du temps et on essaye de passer à autre chose daren nadde revue de titre mbaɗa koye bloc d' information wona so tawi karalla men o wawi hokkude en walla so tawi kadi paɗat ha micro Halimata o règle bisimilla en tout cas eɗen ɗo mbaɗi bloqué voilà donc paɗat ha micro règle en tout cas ɗum woni lawol mbaɗen ordre voilà mais Halimata gongol noon saɗa ara haɓɓitat lohiɗi lohi maɗi talki maɗi fof haɓɓiɗe plateau par ce que micro ɗi jaɓani lohi jaɓani talki aɗa andi oɗon machallah oɗon ñawdi jamɗe jaɓani on micro jaɓani filuji jaɓani on te yadata donc kaɓɓite omon wirtuma e en direct heede ala mi wirtanima ko gonga kadi par ce que kanko sa ƴeewi dar sa ƴeewi radio ko noon wari pour micro règle il faut wara 10 minutes avant hongane o branchene o cinqtane o waɗe hunde fof donc a tanda micro wona règle haɗa micro règle kam mboɗani haɗa mako règle kam mboɗani ma heeɓ ɗo piyande no moƴƴi donc si c'est bon ƴeewen so tawi moƴƴi to banggue micro jobbo Ali Halimata test en direct mbimi woƴimi ko micro o taw ha micro o feewa taw so micro o feewi aɗa anda sa tawrani mi ñiiƴe tan no woy rési c'est bon c'est bon d'accord donc alhamdulillah mi andano fof so micro réglani holno mbayren joni noon woto mem accir noon tan mi wata memde eyyi wara porte on ni tan ɗum noon debbo mo jaare jammuɗi min jafnima bandiraɓe vraiment e on ɗon ngolɗon e manaɓe oɗon fannu e ɓen ɗon caɗele ɗe keɓɗen kono noon kadi ko hen jeeya ko ɗum alaya Halimata actualité aɗon huufi ɗum caggal nde 10 heures fayi hojomaji 49 holko ɓuuri mantanade hannde en tout cas an rantani ko yewti actualité noon Amadou Moussa Anne caggal nde calminɗen bandiraɓe ko wismade ɓe tan e actualité noon hannde gudditirten ko toon to wiyete Bambaraya on nokku noon woni ko e arrondissement mo Sabadola tawi ko e falde nde ganduɗa ko Saraya toon noon ko jangu teska toon hanki jamma ɗum ko sangane 20 heures yoni ɗum ɗon noon ummori ko e wiiɓe ɓe ganduɗa ko joguitiɓe ko kamɓe kay jani e ngoɗon wuuro e nder ɗum noon ko piyanɗe mabɓe tigui ɓe gayni faade ngoɗon wuuro ɗum ko gam wemjinde ɓen hoɗɓe on nokku ɗen piyanɗe noon battidima ni yande e suka goto gorko tawi noon kural ngal fimo tigui koye hoore ko ɗon o rewi o hawri e ladial sati hawri e sati makko ko ɗon ni o hawri e ladial kanko on suka gorko ene wayno noon kamɓe ɓen wiiɓe haade mabɓe ummade toon kay ɓe nawori ko heewi e oɗon nokku firti ko nden fandare mabɓe ɓe battidima hebde ɗum ko wona ɗum kalene actualité mo ganduɗa ine mantini
e nder leydi ndi hande e oɗo altine walla ni gila hanki e aleto ɗum ko jaltal Ousmane Sonko tawi ko conférence mo waɗi hanki toon to Grand Théâtre ɗum ɗon noon ko hakkude makko e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni sukaɓe Pastef e nder ɗum noon kanko Ousmane Sonko o suuti konnguɗi kewɗi tawi kadi koye fannuji kewɗi ina jeeya e ko haali ko yowiti e dossier ji ɗi ganduɗa ko ɗo e nder leydi ndi o holliti kay wonde ɗin dossier ji to banggue ñawoje alay saago kay ɗi gummine o haali alhaali ɓen ɓe ganduɗa kamen goni Didier Badji e Fulbert Sambou ɓe ganduɗa ko majjunoɓe ha wattidi wiyede wonde kawri e ladial tawi ni wiyano wonde ko yooliɓe o wi kay ɗeɗon mayɗele alay saago kay lawol waɗe hen laɓɓine ha laaɓa ko wona ɗum kadi o haali e mayɗele goɗɗe ɗe ganduɗa teskanoma ɗo o wi wonde ɓen gaccirtake noon alay saago kay ande holto responsabilité ji ɗi keedi ko fawti hen ina jeeya ko haali dossier Mame Mbaye Niang mo ganduɗa kañumne waɗino haalaluji kewɗi ɗo e nder leydi ndi kanko Ousmane Sonko noon o holliti on dossier déjà addama ni e tabal makko ma yurnite no hanniri ni goɗɗum kadi ko haali kanko Ousmane Sonko ko alhaali jayndiyankoɓe addi haalaluji kewɗi e nder leydi ndi o holliti noon jayndiyankoɓe oɗo saaha kay yooɓe gandu hankkandi kam ko ganduɗa ko kañum tigui woni leydi ndi koye lawol rewnete moni foof so tawi ina haala yo andu ko haalata kono kadi kala hen mo ganduɗa haali ko rewani e lawol ko battateɗo e ngol lawol payen e alhaali goɗɗo tawi tigui ko hande koye oɗon conférence e nder ɗum noon woodi e lundiɓe ɓe ganduɗa kañumen kay cuuti konnguɗi caggal deƴƴere junde teskade e mumen ko wayno Bougane Gueye Dany e Anta Babacar Ngom kamɓe ɓe ɗiɗo ɓe kaali e ɗiɗo konnguɗi Ousmane Sonko so tawi ko Bougane Gueye Dany kanko kay o holliti on Ousmane Sonko yo andu wonde oɗo saaha jojjande makko wona toon to Grand Théâtre yimɓeɓe kay ɓuuri jojjande ɗumen oɗo saaha ko ustugol nguura ka ani e goɗɗum ko ganduɗa kañum tigui woni ko hunanino ɓiɓɓe leydi ndi yo wat feere o yurnito ɗum ɗon ɓuuri kay wiide e oɗo saaha kay omo huccana toon to Grand Théâtre Anta Babacar Ngom kañumne holliti Ousmane Sonko wonde yo andu gila kay nde en jooɗi ha hande kamɓe eɓene deeƴi kamɓe lundiɓe ɓe ɗum ko gam wawde hokkude ɓe tuma ɓe mbawa gollade ndeke noon yoɓe gollu ɓe gacca ɗiɗon haalaluji tengti e kanko Ousmane Sonko woɗɓe haalɓe e alhaali Ousmane Sonko ko ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni Synpics noon ko syndicat professionnel de l'information du Sénégal kamɓene ko communiqué tigui ɓe mbaɗi ɓe kolliti wonde ɗiɗo haalaluji Ousmane Sonko way tan kono sappo ni faade e ɓen jayndiyankoɓe on mo ganduɗa noon ko kañum tigui woni goto e mabɓe woni kay mo ganduɗa kañum tigui jogui ko yowiti e humpito nde ɗon walla ni oɗon syndicat kanko kay o holliti wonde kaɗo haala Ousmane Sonko wona ɗum tigui ɓe panno Ousmane Sonko noon yo andu kañumne won tigui ko joƴƴini ɗum ɗo darde jayndiyankoɓe ina jeeya hen nde darde noon firti tan koye oɗo saaha jayndiyankoɓeɓe kañumen yo gandu kay sone mbawi tan darna koyɗe saabu noon hakkude mumen e laamu kesu ngu wona ko ganduɗa ine jogori ɓuɓde kaalen e fannu goɗɗo ɗum ko alhaali kawtal pelle tawi noon ko kawtal pelle noon ko fedde fulɓe nde ganduɗa rendini ko pelle kewɗe ɗe ganduɗa daari ko yoltande leñol ngol hujjaji mumen guila kay e jeyguendi ha e ko nandi hen e nder ɗum noon ɓe mbaɗi tigui ko kuccodiral e jayndiyankoɓe ɗum ɗon noon ko ñande aset nde wonno toon to rato 3 tawi ko hôtel rato 3 tawi ɗum tawate ko toon to Aslem Grand Yoff e nder ɗum kamɓe ɗen pelle kala ɓe kawriti toon e gardegol Boubou Sangot ɓe kolliti yidde mabɓe kay oɗo saaha ko pular ko ɗemgal ngal ganduɗa ina haale e leyɗele kewɗe ndeke noon yo nawe ha to toon to dental leyɗele kono kay e nokkuji goɗɗi mbete tan pular o ina wawa hen mantinade no hanniri ni en kettoto konnguɗi makko kanko Boubou Sangot e ballal Djiby Dieng ɗemgal pular ngal eɗen jiiɗi haare kay e ngal haale e dendagal leyɗele 15 gonɗo ɗo e CEDEAO ɗe eɗen jiiɗi ngal watte ɗemgal jokkodiral hakkude ɗen ɗo leyɗele mana langue d'intégration sous régional 12 ɗemgal pular biyetegal kadi e wone leyɗele e fulfulde haari ngal ɗon ɗemgal pular e ngal haale eko boni ko foof e leyɗele nogas e nder Afrique eɗen jiiɗi nden noon ngal ɗon ɗemgal pular nde ngal nawe toon to Union africaine manam moɓal leyɗele Afrique ngal watta haale toon ngal tawta ɗemɗe jeegom kalteɗe ɗon ɗe wiya e kala ɗemgal africain kewal gongal bawgal wonde nden noon ɗum firti ko pular en jogui toon tigui e place muɗum mbiyen yoni hen kadi
yoni yo nattu eko wone jettoɗe tan ɗe ngannduɗon kadi ko jettoɗe fulɓe ko namdete ko jomumen namdete certificat nationalité so cohli passeport walla so cohli carte d'identité ko Boubou Sangot mo ganduɗa ko kanko tigui ardingal ɗon kawtal pelle dendingal pelle kewɗe daranide humtude walla ni yoltude hujjaji leñol pular payaten koto daral Sotiba e oɗo tuma sikki ala eɗen gandi haqqillaji foof keedi koye julde taske saabi moni foof nane yiilo jawdi beele tan ina wawa ɗum layyade e nde ɗo julde e nder ɗum noon en jilloynoma e ngal ɗon daral ngal humpitade gonka ka tawama toon noon aynaɓe ɓe ganduɗa gummori koto Mali Burkina e leyɗele goɗɗe kono kadi tawama toon aynaɓe ɓe ganduɗa kañumen kay kolliti wonde nani tigui daari ine dadi ine paadi ko ganduɗa kañum tigui woni ko laamu ngu haalno ballal mabɓe ɗum ɗon noon kettotoɗen hen ko on mo ganduɗa kañum woni Salif Sow e wondiɓe mum tawi ko e ballal El Hadja Bassar Mali gimmimi caɗele fof min dañali ele min immi Mali ha min gari ɗo caɗele fof min dañali ɗo ndiyam ɗum eɗen gaddane ɗe jarna balɗi bo caɗele goɗɗo fof min jiyali ɗo affaire nguy ko sécurité ɗum no woodi ɗo caɗele kam fay goto min jiyayi jawdi nogas kam heewa e sakal ɗo jawdi ka puɗɗi ko capanɗe ɓurɗo mawnude ɗo fou 250 200 a faami ne waɗi 300 mais heewani par ce que ɗi jawɗi a yiɗi ɗi woni jaroji 300 mais nogas kam saka Allah o heewani jinmi wiide tan e nder oɗo zamanu komin jii hikka ko ne wayno min meeɗa ɗum yiide ngam min mi ari ɗo 80 garmi ɗo ne famɗi 1980 ne famɗi taske mo mi tawaka ɗo kono jiimi ko jiimi hikka ko ina wayno mi meeɗa ɗum yiide a yiyata baali coodateɗi coodowo baala a yiyata kadi kala ɗo téléphone ɗa e nder leydi he ɓe mbiyanma ko coodowo ala ɗum noon ne jaakni minen baali ɗi ngam min mo jiyata o ɗo so lewru ndu arin ɗo ko famɗi miɗo jogui temen nayyi jawdi kono ɗo ɗo gonmi hande mi ala capan joyi jawdi mi huuli sodde baali ko taki mi hulde sodde nde ko jamɗe nde koko tiiɗi sa jamni sa soodi ko heewi jamɗe baali jahani ñamata ko joguinoɗa fof ko noon ɗum ɗon ko toon to daral Sotiba wonno gam humpitade gonka jeygu ɗiɗo jawdi gam nde julde taske gasi paɗen koye kabruji caggal leydi to dowla France ko toon gudditirten kabruji men caggal leydi sugo ganduɗa woni élection européen caggal nde yuɓɓina toon Emmanuel Macron teskama kay wonde o fuusi ndun suudu sarɗiji mabɓe hunde noon addude haalaluji kewɗi saabu noon so tawi won yaaduɓe hen wonɓe jadani hen ɓe mbi wonde ɗum ko caɗele wonata kono kadi wonɓe ganduɗa holliɓe wonde kay ko gartam mawɗam gam ndin leydi France e nder ɗum noon wonni eɓe ganduɗa kañumen tigui goni dawriyankoɓe leydi mabɓe kañumenne cuuti hen konguɗi mumen e oɗo altine hande kowona ɗum keddoɗen ha hande toon to dowla France ɓen ɓe ganduɗa kamen goni banggue goso kamɓe kay oɗo saaha kamɓene ɓe darima ɓe dadima lang ɗum ko gam huccande golle mabɓe e guila e joni tawi noon eɓena daɗɗa peeje peccorɗe foof beele tan eɓe mbawa moɓodirde kamɓe ɓen lundiɓe ɓe mbawa huccodirde e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni joɗiɓe e laamu ngu sikki ala noon ine teskano kamɓe lundiɓe ɓe waseɓe yadude ko peccor tigui woni ko teskano toon kono de oɗo saaha koɓe yiɗɓe waddude junggo e fandu e nder ɗum landa mo ganduɗa ko landa France insoumise kañum kay erimani hande ɓe darnata hande oɗo altine batu ngu ganduɗa ko gam tan daɗɗude peeje e tawi fandare nde wonata hen kay ko wawde haɓanade ɓen wonɓe laamu ngu kono kadi ɓe darano ɗiɗo sumgoji sarɗiyankoɓe ɗi ganduɗa wonata ko capanɗe tati e jeeɗiɗi lewru capanɗe tati ndu lewru e jeeɗiɗi lewru juillet kowona ɗum payaten koto Guinée to gaynirten kabruji caggal leydi ɗi toonne ko caɗele teska toon to banggue humpito ɗum ɗon noon ko caggal tan lebbi jeegom ko ɓen ardiɓe leydi ndi ine jogdi caɗele
golle e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni jayndiyankoɓe kalirɗe kewɗe noon e ayawoji kabrirɗe kañumen kay koko udda guila nden faade hande eɓe ngakkira humpito no fewi sikki ala noon ayawa habrirde gendira mabɓe ine hokkira kabaruji e kala kikiɗe kono de ɓe kolliti wonde kamɓe kay ɓuraniɓe ko ɗen kalirɗe ɗe ganduɗa koɗe gona laamuyankoje nde tawno leydi so tawi ala kalirɗe ɗe gona laamuyankoje humpito muɗum ine telɓa no fewi kalen e coftal ɓalli tawa ko jubbanɗe tan e ko yowiti e éliminatoire mondial 2026 caggal république démocratique di Congo Sénégal foti hanki ko équipe mbo Mauritanie toon to lamorgo mabɓe Nouakchott e nder ɗum noon ko Sénégal tigui heeɓi folde gotel e ndig ɗum ɗon noon hokki Sénégal naɓe ɓe fartange hebde 8 points oɗo saaha ɓe kepti premier place hani wiya wonde ko provisoirement tan wonata ɗum ɗon ko e nder on poule B hade noon pottital ngal ganduɗa wonata ko hakkude hoddiɓe ɗiɗo woni Soudan e Soudan du Sud ɗum ɗon noon ko janggo wonata e talata o so tawi ɗum ɓenni ine gasa ande beele Sénégal ine heddi e nden jonde adande woni premier place o walla ala gasi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e kabruji e oɗo altine hande jarama Miss actualité namdadema tan haade ma woɗɗoyde beele a yeeɓi match o hanki match o mi yeeɓi premier mi-temps o kono a yeeɓani ha gasi ala mi yeeɓani ha gasi ɗum Allah hokki Sénégal chance somi yeeɓina ha gasi ɓe polata mbiyata ko ɗum haɗi gonguel ngel arde bi goɗɗo ko ɗum haɗi ɗum arde somi yeeɓino ha gasi te ganda bi goɗɗo aranno ñanden a yeeɓi match Sénégal RDC ha gasi Sénégal RDC Sénégal RDC elle mi yeeɓani ɗum bon mi heɓani yebde aɗa toppano no min ay min noon min kam somi yeeɓi tan yimɓe daña kono min kam so Allah coftal ɓalli mboɗa andi waajo hay kabaruji muɗum min ko alay saago tan kono min coftal ɓalli nan ɗon mboɗa andi waajo so yeeɓino ha gasi Mauritanie égalisanno ha fi en ɗum ko jikku makko RDC ojo no yeeɓi o yeeɓi ko dernier minute RDC égalise mi yaafimama kono noon Halimata a jarama e on ɗon bloc d' information mboɗa andi ma en gartu e ko kalɗen hen seeɗa sabu bloc d' information o gasani joni joni mbiyat rési yo hokki hen jingle ko yiti revue des titres revue des titres ɗum ko caggal nde 11h fayi hojomaji ɗiɗi ɗo e télévision mon Pindi TV eɗen en direct eɗen jetta bandiraɓe déjà puɗɗima toon wadde commentaire uji mabɓe no fewi inchallah ma en garoy mabɓe gasirde nde Halimata an hemnat hen jaadi e leydi Sénégal en cuɓimi hen jaadi sappo e ɗiɗi noon Amadou Moussa jayniji sappo e ɗiɗi enen timi ɗo hannde holko ɓuuri hen mantinade ɓuuri hen mantina tan ko kabaru goto woni konngudi Ousmane Sonko suuti hanki toon to Grand Théâtre yeeso sukaɓeɓe Pastef en tout cas ɗin konngudi certuɗi kono kam ko haala Ousmane Sonko tigui woni ko jaaɗiɗen dawri hannde ko noon kan haala Ousmane Sonko no jaadeji ɗi dawri ɗum ni hay ɓiɓɓe leydi ndi kañumen e oɗo saaha ko ɗum tigui woni ko yardate ataye e leydi men Sénégal hani so renaki e caggal leydi Amadou Moussa Anne gudditirten koye jayde enquête ko noon tigui nden jayde wi ko conférence politique en tout cas Ousmane Sonko ɓe mbi hannde o woni koye sappo no mbirɗa ni woni koye sappade yimɓeɓe sabu kanko premier ministre o habri wondene maɓe mbat ko wiyete ko poursuite judiciaire woni rewde ɓe ganduɗa kañumen goni ko tumanoɓe wone gueɗe e laamu yewtu ngu en hen kadi widemo ko alhaali Prodac on rapport hanki koko suuɗino kono hannde widemo ko nana e table makko ɗum noon no weela foof o waɗirta ɗum e on tuma noon arte jayɗe ɗe woni presse o e wiide makko hay goto moɓe gaccana en tout cas ɓe momata hay goto ɓe belnata ko hay goto hay jayde en ko goto kadi aussi ala droit wabade caggal liberté de la presse ina winde ko weela kanko Ousmane Sonko konngudi makko ne jaaji e hello tete nden jayde witende enquête jayde vox populi nden jayde arti eɗin konngudi Ousmane Sonko toon to Grand Théâtre ɓe mbitande ko show politique du show de Sonko en tout cas onon show politique kono kadi Ousmane Sonko gulɗo jaw hanki kanko hoore landa Pastef fo noon ɓe mbitande ko suuti konngudi ƴaggude kadi fewde ɓe ganduɗa kañumen goni hono opposition o kono kadi e presse hani e magistrat ji ɗi kono kadi kanko leader mo landa Pastef o warti programme ngo laamu ngu jogui o saaha mboɓe guinniri Sénégal walla vision Sénégal 2050 en tout cas foof ene o haali ɗum hanki e yesso ɓen sukaɓe arnoɓe notademo kono de moƴƴi haala ko jabaka caggal nde o suuti konngudi fewde opposant e yoga e magistrat ji hani e presse ɓe mbi ko won e opposant cuuti konngudi ko wayno Anta Babacar Ngom Bougane Gueye Dany e Yero Dia ɓeɗo kala ene wayno jabtimomo kanko leader mbo landa Pastef o jayde besbila jour nden wi tan koye gardigu e konngol daɓɓol en tout cas Sonko toon to Grand Théâtre mise en scène
en e wiide makko tan ko hunde ganduɗa nde koko yuɓɓina fewna kono kadi ha woni no wayni noon jayndiyankoɓe mbiri e gardidi bindol o arti kanko Ousmane Sonko noon e wiide wonde momtugol ñamande presse ɗo e nder leydi Sénégal gasi ha laaɓi ceer o arti rapport mo ganduɗa ko Prodac alhaali lombiɗan hakkude makko e Mame Mbaye Niang e wiide makko hanki koko suudino kono hannde on ɗon ngol cimtol noon fawi dow tawal makko kanko Sonko noon omo jokki wiide wonde maɓe jokku fittude ha laaɓa ceer won e magistrat ji caggal muɗum noon e wiide makko o wi wonde ni ministre mo ganduɗa kam tambi gueɗe ñawoje leydi Sénégal yo wat golle muɗum Sonko wattodiri ko arde on ɗon programme Sénégal vision 2050 kañum lomtoto plan Sénégal émergent Bougane Gueye Dany suuti konnguɗi wiide ne wayno ko priorité woni tan ko fonno ko wonde wona ɗum waɗa hanki toon to Grand Théâtre payen e Walf Quotidien nden ɗon jayde ne wayno wi ko konnguɗi Sonko kono ari koye majjugol walla ni birnugol Didier Badji e Fulbert Sambou ɗi e soldat ɗi ganduɗa ɗi ko hawno ɗo e lajane dumunaji jewtuɗi kono kadi ɓen seppannoɓe waraɓe e seppuji ɗin ɗon ɓe mbi ko Sonko yidde mum tan ko yo lumiére waɗe e fannuji ɗi kala yo laɓɓine ha laaɓe ceer en tout cas saabi noon jeeyane koɓe mbi faya koye momtugol ngal ɗon kuulal amnesty mbaɗanogal ɗo e dumunaji jewtuɗi alhaali Prodac kadi ne tawe hen ɗin konnguɗi Sonko ne jaaji e helloji ɗiɗi nden nden jayde Walf Quotidien caggal ɗum gudditen L'As Quotidien nden ɗon wi ko tumamuya to banggue mbuñaari fewde e won e ñawoɓe menace fewde conseil constitutionnel hani et la presse sénégalaise Sonko choc en tout cas noon jani ko ɓe mbiɗire gardidi bindol ɓe kolliti wonde noon ko ganduɗa kañum tigi woni manam konnguɗi makko ɗi hanki won hen ɓe jonnani ɗum ko woni Anta Babacar Ngom ko wayno aussi mo ganduɗa kam woni Bougane Gueye Dany hani e Yoro Dia foofen konnguɗi mumen ne jaaji gam jabtade Ousmane Sonko e helloji ɗiɗi nden jayde L'As Quotidien Li Quotidien nden ɗon jayde nde groupe origine SA kañum ne wi ko Ousmane Sonko premier ministre trop bavard en tout cas noon bindire gardidi bindol premier ministre mo ganduɗa o ko kewɗo haala no fewi discours populiste kono kadi e fannuji kewɗi omo heewi haala no jani koɓe bindiri kan haala hewko ni eno mbiri ni wonde ni ene waɗi maître mal à l'aise mo ganduɗa kam tigui woni jagorɗo makko tambiɗo gueɗe ñawoje hono Ousmane Diagne dossier Prodac Ousmane Sonko wi ene wayno walla ɓe mbi tan ko waɗani ha joni ko mottani ɗum ha joni guila nde on dossier waɗimo éliminé e sumgoji présidentiel jewtuɗi ɗi saabi noon ɓe mbi ko Ousmane Sonko piññitiɗo wono ɓe jii hanki omo ganduɗa kam tigi woni docteur walla Babacar John mbo DSTV arti e commentaire mo Ousmane Sonko fewde presse manam tan o wi ko menace kadi menace et toujours menace ɗin konnguɗi ne jaaji e nder nden jayde Li Quotidien jurnoɗen jayde Les Échos nde ari koye titori ɗiɗi gadortoɗen ko tito nde ganduɗa nde kam ɓuuri mantanade oɗo subaka hannde woni conférence politique on ɗon yeeso sukaɓe ɓe Pastef Sénégal JPS Sonko ɓe mbi tan de ko wukkiti konnguɗi muɗum e dow presse kono kadi waɗi menace woni sappima kono ɗum ko arti haalde ko heewi wiide wonde tan koye gaccata hay jeyandiyanke goto en tout cas ne wawa bo caggal kuulal code de la presse ina haala ko wela walla no windo ko wela kanko Ousmane Sonko noon mo jokki haalde oɗo saaha o yiɓe puɗɗima yurnitade ko tolni capanɗe jeegomo mo ganduɗa o ko neɗɗo ko yitti yurnade gueɗɗe ganduɗa ɗe ko joggal leydi ndi ne moƴƴirani ɗin konnguɗi Ousmane Sonko ne jeeje nder nden jande kono kadi titone wonde nde ko marché mo kalnen joni joni o woni Mauritanie ndiga Sénégal gotel ne wayno noon ko baroɗe ɗe gañima kono de koye polgu musgu no jani ko ɓe mbiri Aliou Cissé noon suuti konnguɗi itima jabtade jayde nde o wi ɓe jahani toon to Nouakchott joude football joɗɗo cinkal ala ɓe jeeyi tan ko addude 3 points on tuma noon kanko Kalidou Koulibaly suuti konnguɗo wiide wonde toon to Nouakchott ɓe joui tan ko football Afrique naaɓe nden ɗon jeyde wi ko toon to Grand Théâtre hanki kiiɗe enen Ousmane Sonko wirni caɗele ɓe ganduɗa ɓe kañumen goni caɗele yuman kane beban galleji en yiɗɓe ɓe huccande julde taske nde manam konnguɗi makko ɗi kala wirni dendagal caɗele ɗe ganduɗa ɗe ina coyna e ko yewiti e nder nde julde taske tijjande e jeyde Observateur nden ari koye deƴƴere opposition wi tan de ko l'opposition sa plus simple expression eɗen gandi ngol konngol rewino ɗo henna ummorade président Macky Sall gonno ɗo hoore leydi Sénégal kono jeynen koɓe mbi ɗum ɗo de ene jogana kulhuli nde daƴƴere won e parti ji hani e leader uji ɗi ko wayno ɓe mbaɗi ko natal Idrissa Seck Amadou Ba Khalifa Sall wondude e Pape Djibril Fall hani e Karim Wade ɗin konnguɗi kala e sifaji mumen jeynen koɓe ne jañi hen e hello mumen tati jeyde info quotidien kañum ari koye ñamade ɓe mbitande ko Diomaye nana yaɓɓa e peele Macky ɓe pamminen wonde Sénégal ne wayno e ɗeɗo balɗe jewtuɗi 4 ndu lewru juin namdinoma ko tolni e capanɗe 4
joyi milliards e haali CFA e temen nayyi capanɗe joyi manam temen nayyi capanɗe joyi milliards e haali CFA 450 milliards tawi ɓe namdino ɗum ko euro bon jani ko ɓe mbi noon kono no Diomaye waɗi ni ko noon tigui makki wanno e gardigu laamu muɗum e 2012 saaha nde arne laamu ngu ko adi tan ina timmina lebbi tati kañumne ɗaɓɓoyi koppereje ko gon felo wayno omo ganduɗa kam tigui woni Diomaye Faye fuɗɗi yaɓɓude o saaha jurnoɗen jeyde record quotidien ko ɗon gudditirten jaari men coftal balli mondial 2026 qualification on ɗon Mauritanie ndiga Sénégal goo ɓe mbi ko baroɗe ne wayno jawti provisoirement on ɗon tête du classement RDC fi Togo Soudan du Sud et Soudan ko janggo pettit tonto ndin leydi ndi ganduɗa ndi woni Soudan du Sud saabi noon jaynen koɓe dokki konngol Aliou Cissé kollirɗo wonde tan ene wayno koɓe baroɗe te ɓe gona mayoɓe e kala saaha homme du match on ɗon Mauritanie Sénégal ko Idrissa Gana Gueye hokka ɗum hanki ɓe mbi ko Idrissa Gana Gueye hanki de elle joguiɗo buhe suka mo duuɓi nogas gayniren e jayde stade quotidien ko ɗon guddirten no mbiɗa ni mondial 2026 Mauritanie 1 Mauritanie ndiga Sénégal 1 en tout cas ɓe mbi ko baroɗe ɗe faabi ɗumen ko Edouard Mendy gardien de but wondude e Habib Diallo on qualification mondial 2026 Guinée Conakry et Mozambique ko hande ɓe mbi tan de ko le Sili ene wawi tigui hebde on ɗon tête du classement on ɗon groupe goɗɗum ko tawete hen ko euro 2024 kan triplé ballon d'or on paami ko CR7 Cristiano Ronaldo ɓe mbitande ko beele jogorani wonde la der de CR7 manam beele oɗo euro jogorani wonde dernier makko euro ha tengtini e waddemo raccroché crampoji ko wiyete ko o ƴett retraite makko international ko namdal won ko jeynankoɓe namdi oɗo saaha Halimar so tawi a wiyama Cristiano Ronaldo yo accu football walla yo jokku ha ɓoy seeɗa haysa yeɓraka man nana Ismaël ne haala Cristiano ɗum kam c'est sûr Amadou Moussa mi mima déjà hoto natnome e coftal ɓalli en tout cas ne wawi waɗa battane to banggue ɓe wondi walla eko nandi hen kono min kam kono hankirin ko misik tan ko wowno ko hokkiri i o hokkiri ko heewi de guila ɓamminanɗoma haale kay e golle makko mantiniɗe vraiment oto won nanalma Neymar haala Neymar a anda gono Neymar o wino kam Neymar ko ni fetir tan hogon Neymar taw kam no wayni dal non beltoɗa Ismaël kay koɗe jalde wi kam o beto o ko o woni Neymar holto Neymar woni mbiɗama jonde ko mo jomtima wona o an kay coftal ɓalli kay nanɗon tan ko noon Halimata en mbawase haalde actualité o e presse o foof ko ardi hande ko woni konngudi Ousmane Sonko hayso tawi men mbaɗa réservé seeɗa wonande pamminen ɗiɗo konngudi mboɗo andi aɗa yiiɗi aɗa softi ɗi kaala e pamminen kono noon il faut jubbanɗe ko haala e presse en tout cas min gonta accude presse hanki ɗen ina haala ko welani windo ko wela holno pamira ɗi konngudi en tout cas Amadou Moussa déjà ɗiɗon konngudi makko woni ko hewɓe jayndiyankoɓe mettini kadi haaluji muɗum keewi no feewi sa ƴeewi ɓeɗo Synpics yaltinɓe communiqué mumen wona kañumen tan kaali hewɓe kaali hay hande kaalirɗe ɗe e ayawoji kabrirɗe ɗe sa yiiɓi tan a andat vraiment ɓeɗo jayndiyankoɓe ñeññere wonaniɓe sababude ɗiɗo konngudi makko min mbiyami Ousmane Sonko vraiment haala makko nana yiiɗa hewde a yii jayde li quotidien ko waɗi titre ko un PM trop bavard haala makko nana heewa haala makko e oɗo saaha vraiment wonto yimɓe panno ɗum kadi ɓeɗo jayndiyankoɓe hoto yejjit hanki won ko wonno hakkude makko e jayndiyankoɓe foto yejjit kadi jayndiyankoɓe ko kañumen kalno haw ari e laamu ngu kanko e wondiɓe makko donc min mbiyatmi ko haɓeteno ko ha hande ma mbiya tan ko ɗo ha hande nanɗo iwani ɗo saabu so woɗi kanko e hoore makko omo haalatno ɗum to banggue jayndiyankoɓe hen saahaji so tawi haalama ko fate laamu wonnongu ɗo ngu kanko no adda hen haaluji makko e ko nandi hen so ari hande o addi ngal ɗo jaɓɓal ko hunen ganduɗa vraiment wonko ɓuuri jojjude e ɗiɗo haaluji makko wonko ɓuuri fodde toppitade e ko wona jayndiyankoɓe kadi sa yinoɓe oɗo haaldini joguiɗo humpito Synpics o ni noɓe darorini hande so renaki tan ɗum ɗo soynaɗo ko hakkude mabɓe e jayndiyankoɓe en tout cas ko juuɗe jamdi woni koko jogori jiiɓade te yaawi koko jogori yaawi trop yaawi kanko hande o wonko faada e makko wonko faada ha heewi ko wona wonde ɗo wiya jayndiyankoɓe nan kadi haaluji makko Amadou Moussa mi ara e toɓɓere wonnen ganda nani kadi e haaluji makko toon to Grand Théâtre hanki aɗa andi haala jayndiyankoɓe tan nana mantini hen kono won haala ko ganduɗa kañum ɓuuri hawnade kadi ɓuuri mettude
kadi ɓuri bonde ni mbiyammi e to banggue konngudi makko sabu sa ƴeewi ko haali ɗon ko wonde jagorɗo tambiɗo laawol ngol haalnimo wimo wonde won goto e yimɓe Pastef waɗi ni watti ni o wi ɗum wat liggey ma wat golle ma ɗum ɗo est ce que omo fonno haalde ɗum aɗa o fotani ɗum o fotani yaltinde ɗum par ce que ɗum ɗo kadi ɓeyto ko jibru sa ƴeewi enen hankkadi en ay ñanden en kaali ɗum e paamen pamminen eɗen kaala ɗo jeytare ɓe ganduɗa kamen goni magistrat ji ɗi e ko nandi hen donc firti ko ha hande ko wonno ɗon ko so tawi no joni welinomo joni wadde firti ko kanko so wino on hoto nanggumo walla hoto waɗni tan ko noon waɗata ɗum neɗɗo so heewi haala tan so renaki a haala nan ɗon surtout e hunde ko haala mo ɗum ɗo jaagoɗo tambiɗo laawol o hoore muɗum kañum hoore mum huttade mo kon namdo ɓe firti jomum waddene ma kadi kañum ni kanko haalama ko kaɗo joni kañum ne ma famɗin ɗum ma famɗin c'est ça vraiment won haaliji ganduɗa kam so tawi ko gonga wona ɗum yimɓe goƴa wongo yimɓe oɗo commentaire ma e konngudi e show Ousmane Sonko hanki toon to Grand Théâtre surtout ko fate presse ko min mbiyami ni o joofima to forani jofade par ce que hande sen nani Ousmane Sonko haw laamima haw heeɓi to tolniɗo hande ha kamo waɗa premier ministre presse o ene jeeya e makko par ce que manifestation ji makko hareji makko kala ko wawno nade presse o ene tawano média ji kala to tournuɗa ko Ousmane Sonko donc horo laamu hande walla wona premier ministre tan o wiyamo hammina jayandeji wonɓe affaire journalisme ɗum ɗon ko haali ko dal wona hunde yonde wonko jogui temedere ko foti haalde won développement du Sénégal o ƴeewa déjà haɓe guitti yeeyoɓe e dow laabi he ɓe ƴeewa toɓe palisiɓe ɓe mbanna ɓe jiiriji ɓe jeeya wonko ɓuuri wadde important ko foti haalde e nder Sénégal e ko foti priorité ji nan ɗo mais voilà o jooɗima presque mbeɗa jiida 2 mois et quelques semaines walla quelques jours ha joni heeɓe batte yimɓe jiyan e batte ala ko waɗi sana mo hebbina haala ko mboɗo rendinde sukaɓe tan omo waɗa ɗumen mobilisé omo nodda jaynankoɓe omo haala o heddi koye opposition ha joni no wayno ha joni koye ɗum o heddi o kanko o sigara maaro ko harde gasani o suwa jooɗade comme si ko suwa jooɗade ɗum noon yo artir hakkille makko c'est ça ko quelques commentaires on ɗon bloc d' information donc caggal bloc d' information joni paɗen koye rubrique astuce et beauté tawi aranten hen ko debbajo caggal jingle wonata toon to rési voilà astuce beauté ma bandiraɓe gadoro ɗum e kala altini jaten hen koye sohna Hafsa Sow sohna Hafsa holko gaddanɗa bandiraɓe hannde d' ailleurs pirtana yimɓe d' abord holko woni astuce beauté par ce que min mi andano firde pirana kam ɗum beele wona foof ne wawa andude noon Hafsa nani Pulaar joni de aɗananmo wiri joni o wi hammin ay wadda ko min dan a teskima helmere nde ani ndeɗo helmere kam ko Pulaar o wonko e janggude less hay goto nen ɗum wadni wiiri yo mi ƴetti couruji en privé donc temi gaynana mbiɗa yaha leegal makko so ɓoyi mi wattat ngabbude dow mi nawra bloc no tan mbiɗa winda bon astuce sanini astuce ko wayno ko hono tinnirta neɗɗo e dow gueɗel ko foti wadde somi rewan lawol aɗan ɗo ko wadde corrigé donc astuce ko famminde dal won hen gueɗe no potirɗa wadde ɗum ko mañade dal ko konngol dal joni beauté o noon ko yaha beauté o ko jondam sa nani beauté wona yeeso tan ne wawi wonde beauté intérieur comme ne wawi wonde beauté extérieur manam nder e boowal ko cinkal halima ko ma walla beauté walla ko ñaan ko cinkal wala ko cinkal ne wawi wonde nder ne wawi wonde boowal neɗɗo ne yooɗe ɓernde ene yooɗe hakkille ne yooɗe miijoɗa nguru ne yooɗe ɓandu voilà ne yooɗe ko gaddanɗa hen hannde en tout cas min mboɗo heppi pour wadde ɗum découvrir ko gaddanɗa ko tendance walla tendance nan hen cinkal nan hen mais fewnitade hedde nan hen so nani fewnitade ko yidde hoore mum déjà par ce que haade ma fawde wutte dow ma yahata ɓandu ma ne laabi n'est ce pas ko ɓandu lamdu foof ko heddi ko foof wawata yaade hen donc puddortomi déjà ko nettoyage corporel so nani nettoyage corporel woni ko laɓɓinde ɓandu mum neɗɗo looro ha ɓandu mum laaɓa donc eɗen looro déjà ɗum ko lotgal tan ko laɓɓingol mais ne waɗi e fannuji goɗɗi no waɗirta nettoyé ɓandu mum par ce que nettoyage ɓandu mum haaɗani tan e lotgol ne waɗi ko ganduɗa ne wiye gommage uji prendre soin de son corps prendre soin de son visage yeeso mum won gueɗe ɗe kutortoɗa e yeeso ma ha ittanma puƴe walla hen won hen ñabbuji walla hen won hen goɗɗum donc en pudorto ko wiyete peau grasse sa nani peau grasse woni yed neɗɗo mo ganduɗa en waɗi hen yimɓe ne heeɓa gorko ne heeɓa debbo ne heeɓa mawɗo ne heeɓa cuhlel manam aɗa yiya won hen ɓalli mumen ninat o hen koko neyɓi ni voilà donc ko graisse gonɗo e ɓalli mabɓe waɗata manifesté
ne yalta won hen hayso ko ɓuuɓol ngoni a yiyen po grâce uji mumen wayne jees mumen ne waɗa tuppe walla ne niina walla yi hen mun hen aɗa wawi haalande bandiraɓe ɓen nana wona e écran o déjà voilà déjà nana e écran he ji neɗɗo neyɓuɗo kam neɗɗo neyɓuɗo nan ɗon voilà e yi yeeso makko ene niini aɗa yiya won hen taw ko debbo hayso waɗi maquillage jiiya yeeso mum ne niina donc ko ɗum woni po grâce so en heɓa haade gorko mais e dow ɗum taw an gorko taw aɗa yiɗi ittude walla an debbo ne waɗi e caabunde ɗe yimɓe lotorto ko ɗum poti hutorade c'est pas par n'importe quel sabunde walla sabunde foof mbawɗa hutorade il faut mbaɗa kutoroɗa sabunde mo ganduɗa ne wawi wadde adopté ɓandu ma e peau ma ko hono hen aɗa yiya ne jaahede dermatologue bindana ɓe genre produit ɓe guitta mais min hannde conseil mo gaddu ɗum hen e sabunde mbawmo tindindeɓe yoɓe kutoro par ce que yimɓe wonko jogui e galleji he taw ɗe gandata taw ko ganduɗa ne waɗi ferñenteji ne waɗi nafoore ko wayno ƴulɓe mi anda soɗo gandi ƴulɓe ne fewnire sabunde ne waɗi savon ji noir ɗi jiita ɗi foof savon original noir uji ɗi jiita fof c'est à base du charbon sa heɓani ko noon ni hono oɗon ngal oɗo voilà oɗo déjà oɗo ko masque makko oɗo ko masque mais masque o produit o joguimo hen déjà mais c'est à base du charbon kanko masque mo waɗi o fewnira ko ƴulmere peut être un jour mami aɗa ɗum ɗo e plateau hen jiya ndeɗo sabunde kadi a yii ko savon noir ko à base du charbon et miel kadi ne waɗi won hen huile aji ko wayno huile de coco huile de ricin huile d'argan ji en ɗum foof nana waɗe e nder sabunde hen donc so tawi an ɓarnuma a yii surtout yeeso ma neɓat tout le temps ne niina ne yaltina woni hen gueɗiri waɗa utiliser sabunde à base de charbon machallah walla à base de menthe ay gueɗe kewɗe yimɓe ne jogoy ɗum e galleji kono voilà menthe par ce que sa ƴeewi par exemple joni so neɗɗo maɓɓama ene jogui produit goto bon je veux pas faire de mais ne wiye ɓe anda ko kumfu produit lammuɗo voilà aɗa saaha a wonde mabɓo mbaɗa ɗum e kinema mais so ɓooyi jiira ko nguule natane ɓandu ma kinema ɗe a yiyat waɗat gadiaf ganda no wirte e pular kala ko wonno toon wona yaltude te yorta ce qui veut dire chaleur o aɗani mante ne wuuli ko noon waɗata kadi aspiré e poruji neɗɗo e yeeso mum ha wawa waɗa dégraissé kala ko wone e yeeso mum e bonande donc ko hunde moƴƴere yo yimɓe mbaɗa utilisé sabunde pour wadde purifié ɓalli mumen purifié nane eɗen kalano ɗum less woni laɓɓinde laɓɓinde ha laaɓi lawjude ɗum itta en tout cas mais tude tuuni ndi ha laaɓi voilà mais kala ɓurɗomo wawde dañde peau grasse on ɓuurma wasde ɓurda wasde naywude on naywata law a faami soit koye yeeso makko so waha e ɓandu makko naywata law a yamaran ko cukalel taw duuɓi ɗi ko jaaɗi taw juuɗi ko jaaɗi e nder peau grasse he ni par ce que ne waɗa hydraté ɓandu ndu yorta voilà e garan kadi e peau sèche aɗa yiya won hen ɓalli mum ne joori hayso poppima crème so jalti hen mbayna hay goɗɗo ala hen ɓalli sengueji voilà ɓalli mbayna sengueji ni donc ɗum kadi ne waɗi sabunde mum par ce que so tawi ɓandu ma ene yoora an yottotoɗa ko sabunde mo ganduɗa ne waɗa hydraté ɓandu ma par ce que sabunde déjà ne waɗi guerte yimɓe ne pewni ɗum sabunde n'est ce pas te guerte yimɓe fof ne gandi ne waɗi nebam voilà ne wonde karité ne waɗi savon à base de karité so tawi an noon ɓandu ma tout le temps yorat waɗa utiliser sabunde mo ganduɗa ne waɗi karité ne waɗi hydraté ɓandu ma kadi aɗa waɗa utiliser meilleur huile aji ko wayno huile d'argan a faami beurre de karité en aɗa wujo ɗum ne moƴƴe ɓandu ne itta ɓandu yorndu aɗa yiya won hen ɓalli mum l'écrase walla pied karoje ganda ko ɗum ɗo foof ko haade joom ɓornade comci il faut laɓɓina ɓandu il faut laɓɓina ɓandu mum par ce que enen mbawɗen ko lotade tan mais gommage ne moƴƴi hen ɓandu parfois won hen lippinat ɓalli tan jalta parfois ɓandu ma ne sohli par ce que cellule uji gonɗi e ɓalli ma ɗi poruji ɗi ko ɗum sohli ngal laaɓal andi poruji neɗɗo ne sukka ko ɗum tawi won hen médecin ji kadi i café au lait par ce que meewo déjà no natirta e ɓandu ma hen sukkat poruji ma ɗi a wawa warñude voilà café moƴƴani e rutti hen goɗɗum so to banggal worɓe ɗo yooɓe gustu ñamde sukar par ce que ko ɓuuri hen hewɓe kamɓe cause uji ɗumɗoji mabɓe no wiyete kadi puƴi peau grasse mabɓe sukara nani hen mais kadi sukara ko hunde moƴƴere so tawi koye dow wadde gommage so tawi yidde wadde mi totta ɓe exemple goto e gommage yeeso mabɓe kamɓe worɓe ɓe par ce que déjà enen rewɓe eɗen pewtu aɗa enen so événement ari min jeeya change crème aji poppoɗen mais gorko a yitani waɗa hen won hen gueɗe kañum so julde ari tan yo fembo yo dañ paɗe yo dañ wuttu mum mais kamɓe ne gommage ko hunde newinde e mabɓe voilà saɗa looto sa wawa dañde ƴulɓe mbaɗira ɗum gommage ɓandu ma ne wona sa wawa argile woni ɗum ɗo kew condi kew ne waɗire gommage sa naate taaro ɗo gujja ɗum e ɓandu ma daroɗa 15 minutes après lorɗa sinon ƴetta huile de coco huile d'argan an huile bawɗo wonde foof mbadda hen citron et sucre walla wonde jumri
sa ala sukar mbaɗa jumre ɗum kadi ne moƴƴi pour yeeso par ce que déjà sukar o rek sukar mo mbatta ni o ne waɗa éliminer woni gabbe daneji gonɗe voilà micro no gabbe daneji gonɗe yeeso maɗe ne waɗa ɗum éliminer huile o ne waɗa hydraté ɓanndu ndu e ɗum tawi hunde moƴƴere neɗɗo hayso crème mo popoɗa aɗa foti ƴewde huile essentiellement goto mbaɗa hen citron no waɗa éclaircir soit ɓanndu soit yeeso ko hunde moƴƴere hannde ɗum woni ko nganndu ɗum mais pour mélange gommage o onon worɓe ɓe mbiwi mbatton ko sukar so ngala sukar mbaɗon jumri ne wonde limon ene wonde huile essentiel mo mbawɗon addude fof hannde ko ɗum gaddunumi to banggal corporel o merci beaucoup gasi waɗon heddi gasi heddi gueɗegol ngel to banggal astuce beauté o en garda hen kadi affaire tendance par ce que yimɓe fof ne gandi tinɗen koye julde taske voilà ko mbimi nane ko rek hunde foof ko rewɓe ɓuuri wawde heɓade hen rewɓe morto rewɓe putto rewɓe pewata ɓalle mumen rewɓe kamɓe ñootata aussi ɗon kamɓe debbo kam ko toppitade hoore mum tan wawi mais ha joni mi waɗa insiste to banggal worɓe ɓe koye mabɓe jaadami ha joni par ce que so julde nde ari ko mbimami ko tan voilà neɗɗo surtout aɗa nande wiya o kaari ko gorko jontaɗo si ne wawi taw ko jontade junggo ngo ne yaawi ko dokkowo ko moƴƴo ko waɗa ɗum foof mais won hen kadi wona noon jiirata il suffit que daroɗa timma daña te joɗɗo aɗa woni jantal aɗa fewni hoore ma aɗa woni ɓe mbiya kaari de ko jontaɗo yontere nde noon hannde e garan e cewtimaɓe e julde ni par ce que enen suha worɓe eɗen gandi julde taske foof anani taw haɓene limi métre uji mabɓe sappo jasner ɓe mbaɗa hen 3 pièces uji mabɓe te couleur tendance ɓurɗo hewde o actuellement ɗiɗo momaji mo yimɓe jeeyata ko bleu jaune beige noir mauve clair walla mbiyen violet ne wonde jaune moutarde ɗum woni tendance julde woni tendance julde nde ça dépend ɓe yeeyoɓe hannde ko ɗum ɗon ɓuuri wawde yeeyde ɓuuri wawde yeeyde te hankkadi woni hen ko basin ngaji kutorto te ko 3 pièces wonata woni hen ko basin ngaji futorto woni hen kutorto ko tissu ji fil à fil ɗi donc pour te dire hankkadi jamono ala basin ala ni so julde ari goto fof eko choix mum goto fof eko yiiɗi ko ɗum hutorto pour affaire julde nde voilà ko ɗum gaddu Halimata machallah ko gandal de machallah waɗi fayida habsa vraiment ko addi ɗo ko kam ko nafoore mere an dekete a leeli ardude oɗo rippi saabu ɗum ɗo ne walla no fewi waɗi mbaɗo hen Amadou Moussa so lootima gayni tan yeehi bolol mum joni noon ɓe gandi no ɓe mbaɗirta machallah ɗum ne machallah ko hunde wonde fayida kono min ɗo habsa wonko jinmi namdadema seeɗa a haali ɗo haala citron limon mbiyeten de citron o est ce que moni foof ina waɗi adapté e ɓanndu muɗum par ce que des fois aɗa yiya neɗɗo hutoro limon ara wima ƴettu limon o ƴetta tan sa renaki ɓawla kurum mbimi meeɗi dañde ɗum anecdote goto walla est ce que ubbita ko wayno laamen caɗiɓe ne ɓanndusi mawɗom goto mo calmintuma au passage amno jeeɗiya o wi kam wonde sa ƴetti limon a waɗe milen ma ina moƴƴe ɓanndu ha maayi jaami sodoymi limon tan juppumi mbaɗɗa ko heewi ɓawlumi kurum le julmere milen o kanko mbattindimi toto ɗum te kanko ɗum ɗon ne moƴƴe ɓanndu makko kanko ay ɗum firti maaro ko peut être hande absa an ko kallomi nane ko tan aɗa mi wimo won hen produit ji a ƴeewat so tawi ne waɗa adopté e ɓanndu ma par ce que wona produit fof poɗɗa wadde utilisé won hen ɗum tawi ne jaaha ene namdo dermatologue ne mindaneɓe ko ɗum ɗo ƴettata ko ɗum ɗo ƴettata mais to jiiɗa ɗo acide no wiyete limon ne waɗi acide limon par ce que ɗum tahi ne lammi acidité o donc hay saɗa hutoro quantité poɗɗa wadde hen sa jogui kuddu ma café kuddu tohos sa toɓɓini hen 2 gouttes 3 gouttes acca hay so jiganima ɗumin hay bon so tawi a ala allergie e ɓanndu ma so tawi aɗa jogui allergie e ɓanndu ma ko ɗum jiita aɗa wuujo waɗa conséquence uji e ɓanndu ma soit ɓawlin ma walla yaltina kuje walla yaltina caɗele voilà joni honno mbiɗani a yi a waɗi ɗum ɓawlnima a woppi par ce que waɗan adapté e ɓanndu ma te mbiɗum noon kañum ne waɗi adapté wona yi kanko mo wojji voilà ko donc gandita ko médecin ji karata ko kadi ko gonga hunde neɗɗo foof wona par ce que hande mi wojji walla an ka ɓalejo a yeehi a soodi hesa par ce que a yiiɗi wojjude comme no Habsa ni wona Habsa waɗi kadi ne addana en probléme voilà hay maquillage hande Habsa wuujo ha ranno tan ƴetta milen goto wuujo ha ranno mi ara tan mi wima ko guujotoɗa mi haalanma milen o jaaha soodaya change mi soodi min waɗan addanami caɗele voilà ɗum kadi ko caɗele voilà hay maquillage neɗɗo ne waɗa maquillage mbiya min de comme jiɗɗo oɗo façon maquillage joni sa yeehi o waɗanma maquillage o a yira hen hoore ma par ce que ko tawi joni contouring ne woodi make-up uji américaine ɗi a yii waɗan contouring waɗan foof joni noon
maquillage fof foti adopté e forme yeeso min déjà yeesam koko juuti aɗa yiya won goɗɗo ganduɗa yeeso makko coron aɗa yiya yeeso raɓɓiɗ gono voilà ana waɗi ko qualité par ce que ala koko tagui fondani yimɓeɓe go fof joni so tawi on joom yeeso juuɗe maquillage makko waɗi adopté yoɗi mbiya même maquillage jiiɗa joni sa yeehi jaggatama moro ko morimi cuguli potani voilà a jarama waɗi fayida vraiment en tout cas merci beaucoup 11h30 machallah donc rubrique astuce beauté inchallah rabbi ma arto e sahaji goɗɗi ne waɗi fayida no fewi mboɗa andi hande yimɓe paami hen ko heewi yimɓe kadi janggi hen ko heewi min kam ko wutte 3 pièces ɗi tan woni ko hakkillam woni gilnani mboɗen so ummima ɗo joni kono kanko wutteji rewɓe ɗi noon han holon couleur ƴettuɗa ma ɗi garoy mi andani couleur mo ƴettumo mi andano couleur o mi andano wi aran kam Sénégal fet gastaɗo min ngala hen ala ma aroy taw julde ɓenni gadana Amadou Moussa en taw ɓenni heddo ɓay heddoro onon oɗon julde on ɓenna il faut ɓe mbanne insisté déjà min mbiɗi andude il faut min balle ƴettuɗa e julde mi ƴettide kono mi andano couleur o wiyete ha gayni tan mi holluma wallahi mi andano couleur mi anda couleur mi andani haydara so natti bleu blanc rouge wona ko gandiɗa ñoƴƴu 3 pièces mbatta walla ko demgal o yeeyata yeeɓiyankoɓe nan kuccirema ko demgal mawgal o yeeyata wona 3 pièces nani juri kam robbo tan jettiɗo couleur nando e téléphone maro ko abba e couleur nando e téléphone mami hollidema après inchallah mais mi anda no wiyete kam tellement mo jiiɓi mi anda te mi anda fof ko nandat ɗo to foncé clair beige blanc o ɗeɓi nandude koye panlo élage o marron tabac marron de marron nanda nanɗo on tan a jarama golle ma jooɗi peewi a weltanama place ma o inchallah ko Elage Abbas nelɗo ɗo lomat ɗum donc en beltanimomo vraiment mbatte hakkillaji kala altine so Allah jaaɓi rubrique astuce beauté ma ar inchallahu rabbi yadude hen e sokhna Habsa Sow en beltanimomo no fewi vraiment ko addi ɗo henno ko waɗi hande kam o woni Miss Beauté tigui hande o woni Miss Beauté machallah en beltanimomo machallah waɗi gandal waɗi fayida vraiment waɗi ko heewi so Allah yen jarnimo en beltanimomo voilà donc joni o paaɗen koye rubrique portrait ɓe hen mbi holi o tonto rési rubrique holi o woni portrait jaten hen ko Elage Abbas Sarr Elage Abbas assalamu aleykum jaam wiyetema wiyete jaam Amadou Moussa Anne calminima ko min calmitima no fewi ko caggal kay vraiment yettudal ko weltanade surtout émission o mo ganduɗa hoorema à chaque fois yimɓe ne paati ɗum tigui donc so tawi en dañi fattan jeeyeden ko ɗum welama mawɗo Amadou Moussa yettere Allah ɗum noon min beltanimama no fewi lomɗa ko yolde Habsa Sikala aɗana heeɗi gilnani ko haalata ko est ce que wonko naare hoorema nde to banggue ko addi ɗo henno ko astuce beauté o oui no waɗi fayida no fewi bon mi andano aɗen deki neɗɗo ɗo ɓuuri wawirde ɗo sa yi heɗen minen jogui mawɗo goto o wi hay goto bonani o wi bontan o wi neɗɗo bonɗo ardata mum ɗum wawirani ɗo kono sa ardi mum ɗum wawiri ɗo tan a yiyata ko wawi ko donc mbiɗa sikki kiɗɗen ko ɗo ko hayl ko hunde lamde ceer donc ko hunde aussi peut être nde joomum witti jogui hen humpita no fewi quoi ko noon en mbiyat tonto rési Oumar Diobbo so yo hemnu en walla haade nden taw d' ailleurs ko adi foof hélas mamin ganda ko holmo gadduɗa par ce que nane mi winom wonde min kam ko ma garande kalnaka mo gadduɗa ko holon hande holmo cuɓanɗa en eyyi hande cuɓiɗen ko gote worɓe ɓe gandanɗa hoorema tabarakallah machallah so innama rek Fouta foof yiyata hen hoore muɗum mo ganduɗa hoorema haaɓima haare nge ganduɗa hoorema ko haare mangue non seulement o haɓima haare ngen ɗon mais o janggo kadi ha tigui o tina o janggui on ɗon gorko o addi révolution mawɗo e nder Fouta yimɓe mbawi ɗumen on wiyete ko Ceerno Souleymane Baal Ceerno Souleymane Baal ko on cuɓiɗa hande rubrique holi o portrait ɗum noon jehen tonto rési keɗɗen ko Abbas addanene ko yewti Ceerno Souleymane Baal nder on galle ko adi ndomba yaha Mauritanie nder duɗal Cheikh Fadel ko toon o ɓami dewgal garwaniwal yuman afo makko Boubacar Souleymane nde o ummi Mauritanie o yaɓani ko pirsaño huur ngam jokkoyde jangde caggal Amar Fall o rewni hen ko Fouta Djallon to karo makko Alpha Ceerno Souleymane Baal kañum heeli
muudo hormo joɓnetonoɗo e nder Fuuta tawa ko safalɓe keɓanno on muudo hormo. Ceerno Souleymane Baal caggal heldemo muudo hormo o fusi laamu diiniyankoɓe o taƴi geƴƴalle maccungagu kala tampinannoɓe Fuutankoɓe Souleymane Baal haaɓi e ma o rewi safalɓe ha jalti keeri Fuuta ko ɗon o eeri batu to Cilonne hoore fonde anduɓe Fuuta kame notable uji mum fof potti hen ngam fewnditade taftade gonka e gurdam Fuutankoɓe ɗum yalti e nguɗo batu goo Fuuta ko gooto maayo wona keerol to gandema Dagana jorel ha hayre ngal to Ferlo ɗiɗi yo fof en pot e dow lawol tati yo qaadiji anduɓe lawol l'islam gon ser ardiɓe gure nayi yo luure gure ñaawe tawke jimandi almami te rewne lawol no feewi joyi kala mbo jaɓani nden ñawore ina wawi wadde ko wiyete ko appel jeegom kala pawe walla amande yo ruttini e rendo ngo jeeɗiɗi almami ina wawi namdade ballal so jojji e kala sagata kattan jeeɗiɗi jeetati wayeɓe kame nayeɓe yo korme dokke teddungal e nder Fuuta jeenayi laamu satigi yo sol lomtine almamiya sappo kala jogorɗo wonde almami gardiɗo Fuuta yo taw ko Fuutankoɓe fof ndendi lammini ɗum ko ɗum yaltuno e ngun batu tongi Fuutankoɓe fof nanodiri hen kono jiyaɗo Allah o wurani caggal mum ko juuti ko hitande 1976 o rutti e joomiko to jowol e nguen haare lombinongue hakkude makko e safalɓe Wuld Abdallahi lomtinombo ko Abdoul Kader Kane almami garwanijo Fuuta ngam jokkidde on mission mbo Souleymane Baal fuɗɗuno on état théocratique gasi ko duuɓi temedere caggal makko kono ha hande yimre Souleymane Baal le visionnaire ina jokki yimɓe nder Sénégal o didorino. Hélas a addi ngari mawdi machallah woni ceerno Souleymane Baal sabu darde makko sabu golle makko sabu jangde makko aussi e sabu no lellirno laamu ngu sabu a limtiɗo hen toɓɓe kewɗe no lellirno accit ɗum Fuutankoɓe mbiyen walla Sénégal naaɓe Sénégal e Mauritanie foof e oɗo saaha no lellirno laamuji ɗi ni beele ko faye ngaari ndi foof heeƴe barme he walla wonko heddi non ko wawano wawa hedde sababude gorkajo ko golli ko no wayni wadde fayde e yodde no wayni ngarɗude min mbiyatmi ni ko rokka ko fodde makko walla ɗo Souleymane Baal ɗo fonnoɗo haalede hannde ha hannde ina esi mankude kadi ko yimɓe ɓe ganduɗoma c'était des figures emblématiques ɓe ganduɗa hoorema hannde leñol fulɓe foof en ponno yaade toon ƴeewoye hoɗo woni holɗo wira e ɗum ɗon foof wawa andede wawa fewnitede beel ma wawa rokkude kadi ko ganduɗa hoorema gorkajo ko wanno ko so weelam wiye wonde heewi e laamuji ha hannde ina kutoro ɗum ɗon gam vraiment wawde nawrude laamuji men yesso Halimata hande noon kam ko ngaari mawdi addade ngaari mawdi Moussa Anne vraiment ceerno Souleymane Baal en beltanima kadi hélas vraiment suɓade mbo oɗo gorkajo mawɗo kadi hande kadi machallah de ko namdiɗamo ko ngaari ndi kam hande o ko fayi hen ko wawa hejjude barno ko wawa vraiment ko neɗɗo mo ganduɗa min mi heeɓi humpitade ganni makko e émission goto mo mbaɗnomi à l'époque radio Teccan wonno jaami mbaddoymi hen biyeteɗo général Ousmane Kane o haalanimi ko heewi ko ganduɗa so renaki ni e oɗo Google aɗa wawi ɗum wasde hen hebde saabu ko neɗɗo kumpitiɗo Souleymane Baal eywa so tawi noon wiyama Souleymane Baal eɗen gandi hélas haali e ɗumum
mudo hormo ko kanko itti ɗum ittani ɗum fulɓe ha laaɓi faade ɓen safalɓe machallah addi révolution toroɗo voilà certes mayde makko ɓooyi ko yimɓe ɓooyɓe guila e 1700 kono haɗani min no Elage wini mi tawtat ɗum hen ko yimɓe ɓe ganduɗa ko fotɓe wattorede no feewi ha ɓuura ko battora ko wonko feewi ko ganduɗa ine foti nannede e ganni mabɓe ɗi e woni taari ko yimɓe ɓe mbawa humpitade ɗum surtout génération garowo lesso o te kadi hande ƴewta enen fulɓe min mbiyatmi ko won darnen en dariɗen e ɓen daraninoɓe en wiyeteɓe ko gendiyankoɓe tigui ɓe ina heddi saabu sa ƴeewi won leñol ngol ganduɗa sanno ko kañum wonanno ko goɗɗum haalate enen noon ndeysan eɗen jogui ɓe Souleymane Baal en Elage Oumar Foutiyou Tall en kono no foti ni wonde ɓe limdota ko no foti ni wonde wonirani ko yeru tan dokkirmi ɗon no foti ni wonde wonirani noon koɓe fotɓe haalede koɓe fotɓe yewtede nanne e jangdeli ɗi nanne e defte waɗi e foof kadi hay yaade no Elage wiri ni yimɓe jaha toon ganda o holi kanko holno ɗum foof ni foti wonde jomumen jagguiraka no fotiri so tawi faali vraiment nanɗo jagguiraka no fotiri jomumen no foti jagguirede ni ina foti jagguirede noon mbattore no fewi ɓe mbattore surtout beele yimɓe ene mbawa tigui wattordeɓe tan e kala e saaha kala ɗo yimɓe tolni tan kala génération garɗo tawa ine wawa wattordeɓe kono wonno wayata tan so yeehi ha ɓooyi duuɓi Allah andi limtinɗe e sa ƴeewi joni mi holmaga mi siftinma probléme goto no woni tan sa ƴeewi éphéméride du jour hande pourtant ko wayno ceerno Souleymane Baal en gueɗe mumen ene hen mbaɗe à chaque fois so tawi enen noon on probléme o ko agenda ji ɗi so tawi ƴeewi elle winduɓe agenda ji ɗe wona enen donc ɗum waɗi so tawi ñalawma ɓe jonti haydara la ko watte kamɓe noon ɓe sikki no woodi association goto daraniɗo ko yewti on ɗon fannu ha université e guure mabɓe e ɗo e Dakar ne mbaɗa conférence uji kono noon ha mbiya ko tinata ko hewata elle ko wonɓe association ɓe tan hay ɗum ni foof en gardata te ɓe toon e ponno tinde ɗo e Dakar caggal Dakar guure goɗɗe foof ne ponno tinde e on tuma mbawa vraiment mawninde ɗum mawninne ɗo e Dakar mawninne e Fouta mawninne caggal leydi saabu sa ƴeewi ceerno Souleymane Baal no mbiɗen e joni sa ƴeewi no lelnino laamu ni laamuji kiiɗo hande biyeteɗe ko démocratie gabbi koye ɗum ɗon gabbi kono lelniranno ni wadde on ɗon hande so tawi vraiment mawɗo poɗɗoni ene ne foti vraiment wallede ne foti jimmi wiide mawninede ne foti siftorede ne foti kadi vraiment ha joni irtede ko yimɓe gandani mum ko ganda e muɗum génération oɗo e yesso ɗo e garo caggal e garto foof so ari tawɗo hen vraiment gonkaji muɗum tawɗo aussi balle e manam e gueɗe muɗum jinnum namdata tan exactement ko holtono jeeya e Fouta kanko ɓuuri quand même woni ɗo gandan hoorema ɗon tan tono intirto woni gandan hoorema wiyete ɗo boode law mais kanko Souleymane Baal o jogoto ko ayaw kadi Cheikh Oumar Fouti aɗa Cheikh Oumar Fouti tal innitirto ko halwar mais o inniri hoore makko Foutiyu donc c'est à dire kamɓe ko Foutanke kamɓe wonno ɗum ɗo mabɓe tan ko yidde habnade yo Fouta heɓ ndimagu mum yo heɓ jeeyi muɗum ɗum addaniɓe nde ɓe gummi kamɓe sagataɓe ɓen ɗon nde ɓe gummi toon ɓe jeehi Pirsagne Khour ko toon ni ɓe ƴetti on ɗon révolution eɓe keewi noon toon ɓe ƴetti on ɗon révolution gandanɗa hoorema eɓe gartiri ɗum e Fouta mais am Moussa aɗa andi min holko woni probléme bon c'est vrai nene usto nen yimɓe nen kaɓa hen kono yo ɗum ɓeyde waɗede accéléré ay sa woppi jeeyima gandima sa woppi ɗum warata ko leñol ɗum ɗon woni ko warata ko leñol ɗum waɗi leñol ene moƴƴe muɗum artira gande muɗum artira ko ganduɗa hoorema ko kañum joguino saabu tanra men ɓe walla jaytira men ɓe wonkoɓe mbaɗmo installé ko ganduɗa hoorema so tawi rewanoma hannde en wona ɗo ɗum gonɗen ɗo ɗuminten te kadi ɗum noon yo jangguine yo ɗum haralle men ɓe yooɓe nanu ɗum e karale kese ɗe ɓe ɓeydo wittu ɗum no hannirta ni ɓe mbaɗa hen ɓe ñanta ɗum ɓe cinka ɗum de telle sorte que yimɓe mbawata hen ɗuminde hay goto yawata ko leñol ngol ɗon e on ɗon fannu mais so tawi comme par exemple ko joguiɗa walla ko gandanɗa hoorema ɗum ɗo woni gande ma a welsindima ɗum mais mbatta ko julfoɓe mbiyata ko walla ko jolfo wiyanno ko o wiya wonde ko wacca andam anda bodem fekk fo borom wadde enen jogui ganduɗa mi anda honnon ɗi wolofaji men wonno Saint-Louis ko moƴƴere meɗen eyi ko wonde nde Saint-Louis nanɗa ko wonde nde moƴƴo aɗa andi sa woni saɗa waɗa hunde ko moƴƴi ko vraiment ɗum simte à chaque fois belma yimɓe mbawa naftorade ɗum Souleymane Baal ko neɗɗo mawɗo ay ɗo joni enen min mbiyammi tan
joni en gaddi ɗo pelle kawtal pelle fulɓe c' est à dire ko pelle ɗe ganduɗa ko daraniɓe yoltude hakkeji fulɓe hakkeji leñol pular ko kañumen denti ɗon sa ƴeewi ko wayno fedde kisal deyirde wonko ɓe darani e oɗo dumunna woni holɗum histoire sénégal wonɗo ɓe ƴeewi ɓe ƴewtidi ɓe tawi wonde enen wonko ganduɗa en keɓani hen gueɗal meɗen no fotiri ni e ɓenen daari beele ma natti par ce que koko foti wonde koko foti wonde sénégal pullo ne jogui hen gueɗal eɗen jogui hen gueɗal ha timmi ɗum noon enen ko enen darnata koyɗe meɗen kala to gonɗen kala no mbawɗen ɗum ninde ko woni hujjaji meɗen foof jolten ɗum ɗo kadi koye hen jeeya ko wayno ɓeɗo joni enen sen darima en pewni no poɗɗen fewnirde ni peut être jomumen so gari janggi no yaari ni walla jomum comme par exemple deftere waɗe taw ko en français so tawi jomum janggi ɗum ina gasa kañum ne wooda ko haqqille mum hokki ɗum walla hirjinoji goɗɗi e ko nandi hen fof wawa yaade sa yi hande Ammoussa jafɗa sa yi hande wona sa yi hande même comme par exemple woni certain laamuji hande kuutirto ko ganduɗa hoorema Souleymane Bal batu mbo watno to mo mbino mbo watno toon to Thielagne mais ko tonga ko ɗon hen jomumen tugni pour mbawa to banggue almamago to banggue joom wurago to banggue te ay almamago an Ammoussa ay sunno tan yimɓe jagguno waɗa no wiyatno ni gando wona tan leñol wona hindi non komo Allah hokki gandal ɗum wawi ardade ni andi no juulirte kadi wona nundu surtout nundal ardina nundal mais sa ardina nundal o lelni ɗum laamuji kewɗi hannde tunnoto koye ngun boto ngo kalɗa ɗo en ngu ceerno Souleymane Bal elage jarama e oɗon poste kadi neɗɗo mantiniɗo no fewi donc on ɗokkodiren aadi tan mataw sahaji goɗɗi so Allah jaaɓi hade nden hade men yaade jillu actu international ɗo guddirten ɗo ene wayno en ɓiɓɓande wonmoɓe ɗo puɗɗima tan fuɗɗi jonde en jarnat fuɗɗiɓe salminde en e arde ko yeyti e yewtere nde ko wayno Cheikh Sidi Diallo on salmini ceerno Baro noon ari ɗo ko heewi saabu adi fo wiide ko bisimilla moon miɗen ketti on ko ceerno Baro noon mais wona Baro yetta mais si ko Sow yetta Farmata Ndiaye kañum salmini aussi a heptinimo de heɓtiri ceerno Baro noon Farmata Ndiaye madame Anne walla bon mi anda exactement mi anda mi anda taho kanko Hamadou Dia wi ko machallah fayidini ko Hamadou Dia to Madina Gounas oɗo kañum wi ko en calminama oɗo emo hetti en toon to Paris Dawro Ndiaye wiyete o namdi noon ko Salimata Dia to woni Salimata Dia noon Nouakchott pour min jabtoma Dawda Ndiaye Ibnou Diallo ari hen en calminimo no fewi kankone Seydou Sall ko noon wi machallah ko noon Mamadou Sissoko Djibi Diawo voilà ɓe aɓe ɗo Hamid Dia aussi arti o wi débat o ne weeli Boubou ari wi en jarama Diaw Alpha kañumne ari salmini ceerno Baroso noon arti ko ngol noon o yanema ko adi fof o salmini Habsa Sow mo soofani mbaadi o rewanami hen min o sakkitorto ara min no wi kam wi kam ko cewɗo mo heege sewnani o woni o sakkitorto o ñaguiɗo duwa o rewra yettode kam hay inde nde o rewa Dawda Ba kañumne ko noon Adama Thiam en gandata komo Guérés o en calminimo aussi voilà ceerno Baroso arti salmini Elas Abbas ɗum noon ko ɓeɗo puɗɗino arde to henne to banggue plateforme en jettimi no fewi joni joni caggal jingle guddirten ko jillu actu international paɗen ko toon to Europe to Europe oɗo dimanche hanki jeenayyi lewru ndu ene wayno wayloji teskama toon surtout eko yewiteɗin député ji union européenne les 27 ne wiye eurodéputé tawi ko 720 sièges toon to Bruxelles ɓe ɗaɓɓanno ene wayno noon oɗo vote andini wondene laamuji kewɗi en tout cas to banggue leyɗele mumen député mumen piyama en tout cas ko député wiyeteɓe extrême droite en gaari toon woni yimɓe ganduɗa ɓe kañumen kam koko ceridi tan ha labti ceer jaadani o wone toɓɓe eno aada yaari toon to Europe ene hen to France ko RN ɓe ganduɗa kañum tigui woni rassemblement national mbo Marine Le Pen kañum ardi toon e nder temedere kala dañi 34 piccal 5 je pense parti mo ganduɗa ko Macron kañum ari deuxiéme kono noon ko caggal ɓe gonoyi par ce que ko hedde 15 et quelque parti insoumis le on ko 4e ou 5e position to Allemagne aussi omo ganduɗa kam woni chancelier o woni Scholz koko fiya kañumne ko extrême droite fi ɗum toon ko noon ne Hongrie Victor Orban koko fiya kañumne aussi to Espagne c'est vrai ko socialiste en ɓe wonɓe pouvoir ɓe gardi kono noon ne febli saabu ko 30 ans ko manam ko 32,5 rewi hen ko extrême droite en ɓe ganduɗa ko indépendantiste en ɓe kañumen dañi ko 31 virgule donc firtini ko montugol extrême droite o haymar
teskama vraiment e oɗo vote mo ganduɗa ko eurodéputé kono ko ɓuuri hen ko maintenant to France kam en jiiguil hanki Emmanuel Macron a haali ɗum nane e kabaruji waɗi convoqué manam fuusi assemblée nationale on waɗi ɗum ko wiyete ko ha joni dissoudre o noddi élection ngaji ma mbaɗañen e capantati lewru juin nduɗo premier tour deuxième tour ko 7 lewru juillet ɗum ɗon ko ɗum conséquence ɗon ɗon woni battan ɗon kamɓe noon no mbayni ene mbaɗen ni jiidani kamɓe so tawi woodi ko yahan tan ɓe ƴetta décision ɗon e on tuma ɓe ƴeewono way donc noon en nani discours Marie Le Pen ko haali ko en nani discours aji hewɓe ganduɗa ɓe ko wonnoɓe candidat toon to France kono kadi eko heddi koye Europe montugol extrême droite ngol ɗum ɗo beele foti ko hulede walla fotani hulede fotani ko accede yaha en tout cas so tawi a ƴeewi tawi koye réalité o ndewɗa inen foti addande ɓe ganduɗa kamen goni ɓeɓe kuccodirɓe kulhuli saabu sa ƴeewi kamɓe déjà e ɓena ɓeyda tekkinde banggue mabɓe ha fari kadi woni mabɓe ko wayno Marine Le Pen hande jomum nano wiya tan hankkadi so tawi sumgoji ɗi garoyi ko kañum foolata kadi hay won woɗɓe ni kadi ɓe ganduɗa koye commentaire uji ha eɓe ganduɗa ko namdaɓe hen tan jiyanɗe mumen analyse uji kollita ko wonde ine gasa hay so woni noon wonɓe ganduɗa hakkillaji men jaggani ɗum ɗon sababude Marine Le Pen eɗen gandi wone jiyanɗe no jiiri ɗum ni walla no conori ɗum ni ma won ko jaɓani wiide tan aɗani kamɓe sumgoji mabɓe ɗi déjà ɗiɗo sumgoji ngam heblanade sumgoji mabɓe tijjaɗi ɗi ni présidentiel o ni kamɓe eɓena e campagne o tan ɓe gonino e wonɓe comme ma mbiyani koye campagne ɗiɗi sumgoji ɓe goni ɗum ɗon noon goto mabɓe foof kone ɓeta hoore muɗum ne ɓeta beele ko yiɗon ko janggo e jamma hokku ɗum hakkille deƴƴo manam anda kañum poids muɗum holto tolni walla ala ɗum ɗon foof nan ɗon to banggue kamɓe ardiɓe ɓene so renay tan lundi ɓe nangodiral mumen ni so tawi yaari ni peccor yiyanoma peccor ine wonno kono hande kamɓe fof ɓe ndentiɓe mbi wonde eɓe mbaɗa tamande wotere fandare mabɓe foof ko yoɓe telɓin laamu wongu ɗon ngu joni en udditu noppi meɗen menda en gudditu guite meɗen tan udditen noppi men keɗoɗen ƴeewen holno jogori wayoyde beele janggo e jaam maɓe jaa ha nder ɓe daña probléme hakkude mabɓe wona gartam to banggue laamu ngu walla ala walla kadi maɓe mbattamande nde ɗon nde ganduɗa ko ɗum woni koɓe jiiɗi ha ɓe mbawa hebde koɓe jiiɗi ko en tout cas ina gasa surprise aji gona hen surtout hélas montugol extrême droit ɓen wiiteɓe extrême droit noon sani ɗum woni ɓen ɓe ganduɗa ɓe kañumen kam no aada yaruno to banggue laamuji Europe wona noon yarata kamɓe eɓe lundi d' ailleurs politique mo ganduɗa ko politique étrangère mo laamuji tonɗi mbaɗata ɗo eɓe lundi aussi politique d' immigration woni alhaali ɗanniyankoɓeɓe eɓe lundi ni hay woni diineji donc noon ɓen ɗon hannde ko ɓen goni montude e to banggue pouvoir so yiyama joni toon to député ji européen ji sa ƴeewi ko heewi hen ko kamɓe leyɗele ɗe fof noon tous les 27 ɓe mbaɗi percé mawɗo donc ko holno pamirɗa ɗum janggo e jaam so tawi ɓeɗo gaare pouvoir eyyi ko ɗum hendu hesuru ndu ganduɗa hoorema ina teska wona tan Europe mais hay aduna foof ko hendu hesuru ndu ganduɗa hoorema ina teska ko ñagade kay peut être enen par ce que min kam yandam e mabɓe par ce que aɗen neɗɗo kaɓotoɗo ko ganduɗa hoorema ko wayno comme par exemple diine en walla kaɓotoɗo ko ganduɗa hoorema ko wayno comme par exemple leƴƴi en walla ɗanulen a faami ɓen ɗon ina jaari woppude haqqille no fewi ina jaari rentade par ce que kamɓe hay kamɓe keeɓe yaltannoɓe aɗa neɗɗo ko beele jaltade puɗɗa wawde firtude puɗɗa wawde dañde e gueɗe mbaɗ noon mais so tawi an ligguey ma foof ko haɓade ɓen ɗon wor ɗum laata ko ɗum sisiyagal manggal ɗum waɗi ɓen ɗon so ene jaari woppude haqqille no fewi yimɓe ndento ko ɗum hendu yahori tan han oɗo saaha joni ko ɗum hendu yahori tan ko guuri kewɗe keeɓi ɗum eyyi koko joli voilà ko joljole e aduna donc ko rentade e ƴeewa kadi yimɓe hoɗo paata koyɗe men par ce que aduna o namdi ko waɗe e juuɗe laaɓɗe ceera ɗe ganduɗa hoorema de en mbawi wadde conduire par ce que kala wuuro ngo ganduɗa hoorema en waɗi ɗum ɗo ardi muɗum moƴƴi ko so tottama taw par ce que jogui destiné meɗe manam hoɗo paaɗen jangga kada halfin saɗa halfin neɗɗo ɗo paaɗa jangga noon moƴƴi kalfina mo ganduɗa hoorema juɗum ene laaɓi so wona ɗum sa ɓurantina tan jiɓor seeɗa amin gandi sa hena jogoɗa ko wadde virage à 90 degré eyyi ko noon ko ɗum waɗi ko noon mbimi anani ko mbimi mais mbimi ko hendu ndu ko ɗum hendu mawdu hendu hélas woto wat mais c'est vrai hein ko ɗum hendu tartide aduna foof woto waɗ virage à 90 par ce que ayani wona Mauritanie nen fawi sumgoji
yew mursen du fay do singol sali jami jew ko jogor jogo ko dañu mo do seeda wena welcome artin jere yo moftan pamen jori moftan pamen inshallah en tout cas on jarama en gardama en ha do boyata waktu meden timma Halimata ko an puɗɗornomi kono noon namdortomi ko élage konngol battinigol o konko en tout cas kongude mbaynigo e oɗon ñalawma altine hannde élage holko mbaynortoɗa bandiraɓe eyyi mbaynirtuɗen tan ko wiidi enen mbaɗoraɓe so julmo wuuri si enen tindi si non eɗen mbawi artude alkamis inchallah enen tindi surtout donc enen tindi julde mais ko min wona ɗum ɓuuri hen ɗumin ɗen ɓuuri hen tan ko ñagade yimɓe walla siftinorde enen paye ñalawma tedduɗo mo ganduɗa hoorema ko ñalawma arafa e jaggama quand même to gam ko fura wonde samedi te ko ñalawma ganduɗa hoorema so hoorama henete surtout an mo dañani fartaŋe ha joyi ɗo sa howri hen ene wawi daña fartaŋe vraiment yaafede bakkatuji ma hitande nde ɗo e hitande fande donc ɗum ɗon ko ɗum bonus ko ñagade tan sosoɓe foof yooɓe dartina yooɓe tinna tan ñalawma samedi o ɓe koora ɗum eyyi ɗum tan min kam ɗum mbaynirto surtout sosoɓe jajaɓe an Amadou Moussa ko on kaldata min aɗa ko kooro arafat on ganda kañum korka ko lewru ko terenɗo ɗum hen koye makko kaldata kongudima mbayni eyyi Allah jarama Amadou Moussa an ko adi fof ko weltanade bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ɓe en beltanimaɓe no fewi kadi message uji ɗi machallah en keeɓi ha joni amen jokki arde noon ɓe jaafo nani en paami kono tan hojomaji ɗi nde tawno ko dottaɗi tan machallah maɓe pamira noon tan mi yettima Amadou Moussa an e ɗongo ngo machallah rewi lawol en jetti kadi Elage Abba Sarr wondude e Hafsa Sow vraiment Hafsa kam hande min komi beltaniɗomo ha ɗon tan wawi hade sababude hande kam hande mi jaɓanimo no fewi aran noon neɗɗo saɗa tocci ɗum tan tocci ɗum ko ganduɗa ko on banggue heedir ko nden fewnata ha feewa ɗum tawi o ɗum waɗi fewni ɗum no hanniri eyyi caggal ɗum ko yettude ɓen ɓe ganduɗa kamen goni les hommes de l'ombre no wirete ni en jettiɓe en jarniɓe nde tawno ko kamɓe jaggue kaɓirɗe ɗe kamɓe pewnata ha rewa lawol ha yimɓe mbawa heɗade ko kalten ko kono kadi jiiya ayawoji ɗi en mbi kadi bandiraɓe yoɓe mbattu hakkille no fewi wiyanam ceerno Baro yo wattu hakkille ko Elage Abba Sarr haali ɗo ko o usta dille mi salmini on on jarama on jarama on beltanama Elage Abba wondude Halimata Dia ko noon aussi sohna Hafsa Sow en beltanima bandiraɓe kala fuɗɗinoɓe yebde en guila nden ha ɗo e tawtuɓeɓe kadi e abbitiɓe foof en onon foof on beltanama no fewi jogorɓe yeɓoɗe ɓe saabu eɗen gandi so yewtere nde gasi kadi ma heddo e nder télévision moni fof ne wawi yewtude ɗum inchallah ɗum noon en jetti to banggue caméra ji to Djiby Dieng wondude e Abouba réalisation e to banggue régie heedanno en toon ko Oumar Diobbo Sow Allah jarama on jarama ademine moɗon e banggue Oulel Pindi TV ko alkamisa paaɗo so Allah jaaɓi on jarama Oulel Pindi koye lottiɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnague irnagere woy worgon Oulel Pindi koye lottiɗo e Dakar jeeyo nangodiri funnague irnagere woy worgon Oulel Pindi koye lottiɗo e Dakar jeeyo